assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama goto fof inde mum e yettode mum, weltare kadi arde huccidde mon hen saaha kala e chaque semaine e émission mon yonta hande. Min calmini kala yeeɓiyankoɓe Peendi TV, min calmini joom galle o, kadi min calmini e yeeɓiyankoɓe amen. Hande noon comme no min heewi waɗande on ni chaque émission thème kesso e invité ji kesso. Donc somi diwi ɗon mi rokka konngol jaadiɓe am ɓe calmodira, sen diwi ɗum payen e invité ji amen. Jaari mi salminima. Ok Raky, ko noon tigi mi salmitimama an nene wiyama Seydou Ndiaye, madame Ndiaye. Min ko jettoɗa Ndiaye kono wela mi salmini kala jeeɓo Ayaw Peendi TV. Ko Raky wi horon ko e chaque émission e thème kesso e invité kesso. Hande invité mon men mbattama présenté hay neɗɗo goto man garte mon inchallah rabbi. A jarama. Salma Anne, bismillah ma. Assalamtu aleykum awladu Sénégal, assalamtu aleykum awladu Mauritanie. Mi salmini bandiraɓe julɓe fof, on calminama, on juurama. Min beltanimon ha wawi hadde machallah. Aminen gara joni inchallahu rabbi thème kesso inchallah. Ok, a jarama. No mbimi ni tan yen chaque semaine invité ji kesi e thème kesso. Donc hande invité ji amen ɗi en ko yimɓe mawɓe tedduɓe machallah. Donc haɓe mbaɗa e leñol pulago gueɗe baɗɗi fayida machallah. Donc gadortomi ko star men Bilkis, mbiyaɗo Bilkis kala siftorta ko série ji halpulare ha tengte série yewende e goɗɗum e goɗɗum. Bilkis mi salminima. A salmitama Raky. Assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe, assalamu alaikum wa Peendi TV. Mbiten ko Bilkis Ba, ɓurɗo andire Bilkis artiste mo série yewende ɗum walla mbiya Mali mo mette dewgal. On calminama no fewi, on juurama. A jarama, merci. Somi diwi ɗon kadi mi rokka konngol Moussa Tambédou. Moussa mo j'écris pour m'écrire, joguiɗo belle plume, bindowo gandanɗa poémaji baɗɗi fayida machallah. Machallah. Donc Moussa anne mi salminima, mi bismillah. Assalamu alaikum sokhna Raky. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Min jetti jinnaɓe men. En calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Peendi fof, en calmini musidɓe ɓe fof e ɗo mbawi wonde e jokle guinderɗe fof. Ko weltare kadi arde hande ɗo huccide mon kadi e wawde jeeyede kadi e émission he. Kadi eɗen calmini kadi bandiraɓe kadi jogoɓe wonde yewtidde men ɓe. Merci, a jarama. Donc ko noon tan sen gummima ɗon mbaɗen présenté hen thème men hande. Thème o noon weɓata par ce que memata ko banggue fof, so banggue rewɓe ɓe, so banggue worɓe ɓe e société o fof. Thème o noon hande ko infidélité. Sa nani infidélité wiyata ko janfa. Donc kala nde wiya infidélité moni fof hakkille mum miijoto ko to banggue debbo e gorko relation. Te infidélité ene heewi, ene waɗi large, ene heewi banggue. Infidélité ene wawi wonde hakkude ma e jomiraɗo ma. Infidélité ene wawi wonde hakkude ma e principal ji ma ko nehireɗa ko. Infidélité ene wawi wonde hakkude ma e famille ma walla joom galle ma. Infidélité kadi ene wawi wonde hakkude ma e kalis. Donc infidélité wona tan hande no mbirumi ni. Donc sans plus tarder mi rokkat yenna konngol invité ji amen ɗi, mi wawa namdade ɓe yenna hol banggue yenna mbawɗa wadde, hol banggue jiiruɗa yenna infidélité, holno mbawɗa waɗirte définir infidélité? Eyyi no mbiɗa ni infidélité seɗen mbiya ɗum walla seɗen kaali noon mbiten ko ɗum janfa. Eyyi kadi no mbiɗa ni toɓɓere nde ko yanji no fewi eɗen mbawi e mbawa seeɗa tan jubbeten hen, e mbawata yaññade hen no fewi mi anda so tawi taw ma rokken ɗum. Kono infidélité no mbiɗa ni, infidélité ko janfo guila, ene wawi wonde janfo guila e konngol. Eyyi hade gollal ngal hoore mum. Eyyi neɗɗo sa adodiri e neɗɗo hunde, eyyi so tawi no gaddinama ko, so tawi a rewnani ɗum e lawol walla so tawi a waɗira noon, ɗon ko ɗum janfo hade gollal ngal hoore mum. Ko noon mi jinnomi ko mi sikki ma an hoore ma wallu en mbawen tan waɗi ɗum cadre nokku goto beele mbawen yaññade hen, beele kadi bandiraɓe kadi mbawa naftu ɗum hen. Kono kam infidélité ko ɗum janfo enen no mbiɗa ni ne banggueji kewɗin hen, guila to galleji ɗo hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo. Eyyi gandanɗa jinnaɗo soko nehi ɓiyum kadi ene yakore mum janggo ma wonan ɗum hunde holko waɗata e makko, hol jangde nde waɗata makko, hol needi nde waɗata makko. So tawi janggo noon o yiyani ɗum e ɓiɗɗo janfonin ɗon.
eyyi jam fof kadi ne wawi wonde kadi hakkude gandanɗa ɓiɗɗo gandanɗa kadi e yaadi mum walla oɗon joom galle oɗo hakkude makko e liggotoɗo makko on kaldi naggam ha saabu naggam ko haaja dokkatama so yeehi ha woni hedde noon so tawi kadi a rewnani ɗum e lawol walla wonti hankkadin komo ɗaɓɓitma pour ƴewde ko wonnoɗo ko poddirɗo ngol jamfanin ɗon haala kadi hakkude sehilaɓe jamfani wawi wonɗon gila e konngol walla gadodira yo neɗɗo hunde mbasa waɗi ɗum ene heewi façon ngaji ne heewi kadi ne heewi no mbiɗen ko yaaji min ko noon mbirami ɗum a jarama donc Bilkis annimira ko ma konngol henna daña ko haalɗa hen hol banggue mbawɗa wadde définir hen mbawɗa firtude infidélité woni janfa. D'accord. Par rapport à l'infidélité hoore mum woni ko par exemple si ko par rapport par exemple neɗɗo e neɗɗo on dit souvent il faut tenir sa parole c'est ça parce que neɗɗo sa adire makko hunde mbo sikka fatan jamfade mo parce que neɗɗo dañani ko pour konngol mum parce que konngol koye ndimago neɗɗo jeeya il faut être toujours reconnaissante envers quelqu'un dal envers onon banggue taki wiye jamfa moƴƴani quand même te jamfaji ɗi mbayno leydi par exemple hande a liggodiri e neɗɗo pina jamfoɗama walla kanko homme ko hoorema o jamfoma ɗum foof yiyama ɗo yeeti eyyi donc acci ɗum konngol kadi ma fur et à mesure inchallah ɓe mbaɗen discuté jaari annene konngol ma henna e temo on min kam konngol am so miiɗa débat ɓuuɓo so débat ɓuuɓi wattagam arande nden pour no wadde firi ni waɗirta waɗirta noon firi min jarami ko cadre debbo e gorko debbo mo jogora koppe goto kadi gorko sah ne wawi wade jogade debbo goto kañum ko l'islam wi ko jogui droit jogade ha 4 femmes debbo donc aɗa mais relation kay sohlani kat wadde aɗa jaaɓi henna infidélité an mbiɗa gorko foti jogade 4 debbo donc an pour an o sa dañi gorko ma ni waɗa dohan pour resoya par ce que an a wawa gorko ma wawa dañde debbo taw waɗani ɗum dohan donc a jaaɓi dohan dohani woodi sabu neɗɗo sa waɗan dohan a wawata res mais ko infidélité par ce que o wawi widema jaari min mboɗo yiiɗi oɗo debbo yimmi ko resdemo donc oɗo saaha il faut mi yaltide e makko jaari jaafoɗa seeɗa par rapport mbiɗa gorko so yaltidani e debbo ko wawata ɗum resde et pourtant worɓe heewɓe nande jaltude rewɓe to ndesani ɗum si infidélité fayi ɗon de c'est vrai gorko jogui droit avoir 4 femmes mais pas 4 copines wallahi e kay onon arani on 4 copines moom c'est autre chose hande ko oɗon mo mi anda holno mbawmi wiide pular comme jolfuyata ka sarma res debbo wiyata waɗat ɗum labat eyyi ko on banggue sens min on sang mi wiyanima pour mo resani tawde mais hande sa haysa ɗum ɗo wona jomum ƴaɓoya ko on sens kalduman eyyi mais ko trahison ko ɗum infidélité tawa ala debbo ala haydara a ƴaɓoya non kala ko banggue 4 femmes so tawi e abbade eko jaari wi ko hande o en aduna nden aɗa wawno resde neɗɗo tawa meeɗa yiɗuma meeɗa nanɗum kono hande aduna o hande jikkuji changé aduna waylima hande aduna woni ko jaɓɓal gongal nini hede kono noon ko mbiyata ko gorko hande ne diine ne hokki ɗum wawde resde rewɓe nayyo kono ko mbiyata ko wona jam fo e banggal goto hande o sa yi sukude bande so welima a yaha gallem koye teddugal nawatma toon il faut jettodira e makko kono noon ɗum foof noon kadi wonat koye teddugal holkon kaldata holton jaadata holkon mbaddata ha gandutiron so tawi ko gonga jiɗɗa ko resde mo aɗa wawi ɓennide ɗum mi jaɓi ko mbiɗa ko ɗum jamfa ala ɗon ta ɗum wona jam joni hande mi jaɓi ko kalɗon ko mi salaki ene wiye jeewo mum koye resoyde ko ɗum mbimami ko ɗum mbimami ɗo mi salaki ko kalɗon ko ɗe mais oɗo jamanu on kadi déjà oɗo jamanu est ce que an worɓe ɓe hande ene mbaɗa limité o e ɗiɗon principal ji yenna mo Moussa haali hande a yiyat mbiya waajo min mboɗo yiiɗi resde te Allah ne seedi aɗa andi an gorko a yiiɗa resdemo kono jiɗɗa ko fijirde mo mbiya puntamo mbiyamo an min mboɗo yiiɗi resdemo mais tovelma nawtama enema haalama ay tesowo mo resani hande kala puntaɗo kañum wela aduna hande o mi sikki mbiyani yim foof gummima 100% mais woodi hol ummiɓe hen hande gorko andama hande ni mi andima hande rek janggo salma cinno jimi o resdemo ko ɗum mbimami wadde jonko infidélité wallahi ene a wawi wadde accepté e cadre goto infidélité e cadre goɗɗo ma wawata wadde accepté infidélité ɗum jinnomi nam ande relation jiiɗa foof waɗi intérêt commun nana hen intérêt personnel c'est ça neɗɗo sa yimo yidde neɗɗo kala ko jiiɗa wonko jiɗɗoɗa e mum
soit amour proprement dit amour ganduɗa hoorema a wawi wadde expliqué ça c'est un amour proprement dit mais sa andi amour oɗo wawi waddemo expliqué sa on appelle l'infidélité par exemple min jaari mbiɗa wawi yiddemo hannde to jiɗi mon ko boɗel makko woko tar makko mais an jiɗɗum dëggantano ƴewata ko ka boɗe walla ka ɓalejo de yinma tan naturellement a faami te infidélité ene heewi façon ngaji quand même wallahi par exemple an kalɗa joni joni mbiɗa ko entre gorko mbiɗa jogui na rewɓe je ne sais pas hawmlan na ɗum mbiɗa gorko jogui droit jogade ha rewɓe nayyi e ɗum ɗo meɗen a faami mbiɗa ɗum wona mbiɗa ko so gération ni dohano mbiɗa ɗum ala un probléme non mbiɗa nane nder haala ma ko min yaadani hen jaari par exemple nden mommen nden je parle l'antiquité mommen nden ala dohano ɓe ƴamen en yahagal mbiɗa yahgalle kawma en walla yahgal gorgol ma en kayre nan toon jikku makko yoni men mbaɗama toon choisir gara ndesama mais ɗum ala hannde ɗum ala hannde ko waɗi effacé mais jusqu'à présent wonto waɗi fuuta men nak franchement wonto waɗi fuuta men ɗiɗon mariage uji mbatta durée non non ɗum haalanma mais bon mbatta duré balle mi haalen seeɗa min nena ko joguimi hen ko ɗum jinnomi ardema ni Salma an pour an o Salma holko pusata neɗɗo ha yaha waɗa trahir peut être banggue neɗɗo e neɗɗo walla debbo wona gorko walla principe aji mum walla needi mum e banggue yo banggue holko saabi neɗɗo holko pusata neɗɗo ha waɗa trahir ko ɗum jinmi waɗa trahir woni janfa ɗum jinmi posé question mais bon min kam soɓaɗa haala kalami ko batte liggey mbaɗo wonde foof taw ko liggeydal bulo a yiiɗa liggade neɗɗo yima tan wima an no mbaɗni foof aɗa walluma e liggey naggam ɗo jogo confiance ma est ce que Allah mbiyamo waddantete ma pour coppi gaddana ham est ce que Allah jomum waɗa duggo gennum ha addamma mbaɗoya ɗum mbiya ɗum ko propage ɗum kadi yo yaddoya domicile ƴeewa ha maaya hayso ala no juddu yiiɗoyo ha maaya jogui jikke yakare ema mais bon tan ara galle ma ara bureau ma addama pappeji muɗum sikka nga so yettima hande janggo noddete mbiyamo me hoot janggo sa hooti dans 3 heures nodde garta ɗo hen aɗa noddama galle mumen yarata ɗum galle mumen tawma galle meɓe tawma waɗi jooɗo yima assalamu aleykum salam mbiya mais liggey o noon sa ari liggey o ni yarata naggam il faut dokka ham hoorema nde mbawa liggade liggey ɗum ko jamfa chantage ko jamfa par ce que de un a bonni ɓerde makko o yakarmo joni hen fof tasi hono monen joni bonni aduna o hewɓe hande kulanni hande ƴeewo liggey à cause ɓe ko jamfa worɓe ɓe jamfa bonɗo diwata ɗum ɗon neɗɗo tasda yakar tasde yakar moƴƴani kala tasowo yakar ma ala tas balɗe mum ɗum ko Allah wi ɗum mais aussi côté ok basi ya accu hal non vas-y d'abord eyyi ko kalɗa ko kam janfa kam moƴƴani saɗa no mbiɗa ni jomum debbo tampa hen dartugol e ko way noon foof ara ko sikkata ko kanum ene janggi guel kadi jinna mum kadi mbaɗe mum tampe mum ne jagre mum wallahi sikkata ma to kayitaji heeɓi ɗi ene nafa ɗum pour janggo jangga c'est ça kanum addata ko CV mum addata waɗa déposé gorko noon yiyani ɗum kanum yiɗirani ɗum ngal kadi ɗum tan ɗum ɗon noon mbiɗa wi ɗum ko wasde wonde responsable waɗa ɗum liggey e goɗɗum wawa yaadude wallahi wawa yaadude jogui entreprise autre chose holko poɗɗa tout sauf ça eyyi jomum entreprise aji ƴeew ɗum sa ƴeewi sa daari ni sa ƴeewi hande lokkuji kewni hen so tawi yahani ko batu saabu an ɗo so tawi poɗɗa wadde ɗo ko cadre poɗɗa wadde ɗo a ƴeewi neɗɗo goɗɗo a daari par mbadi makko oɗon ngalon golol wawa golle ndem ɗum tagui jiya entreprise suppito yaha ha janggo e janggo yamna yimɓe nokka famde taw addo hen ko yimɓe ɓe mbawana ɗum taw ɓen jar o yitande to ittere ɗo kala waɗaɓe noon ɓe jangga hayda nokkama société ɓurɗo fortotam liggey on yo liggo andu ya quelque chose sa ƴeewi ha ƴeewi nder andu wonko tagui ɓe liggade liggey canapé mbiyata canapé a heeɓi seyra debbo kono a heɓani liggotoon mais aussi Bilkis ɓe kaali ko mais aussi bon est ce que ɗum pusata neɗɗo kadi wonno yimɓe mbaɗa trahir principal ji mum saabu promotion canapé mbeɗa sikkani ɗum kadi ene jeeya hewɓe mbaɗa trahir principal ji mum noon ne hirani jikkuji mumen sababu nde yidde yenna firtude waɗa trahir janfo yenna principal ji mumen raki mbaɗa sikka tan neɗɗo sa ƴeewi ɗo gummiɗa a andi ko gonɗa a andi ko jiɗɗa
promotion Kanaté afran ina de ndana ndara har ma biɗa ko on pardon ɓenni ok mbiɗa mbaɗa photocopie tout cela jomi ma taw ɗum galle mum je crois bien que on fotani wonde to an ligguey umminma bureau no woodi de waɗ accueillir les personnes dans les bureaux mba sikkiran hay ɗon ko debbo dañi ɗon erreur seeɗa sa waɗi photocopie kaye ma ha paare mieux vaut jaaha nder bureau o totta joomum so joomumama gaɗani argal lamen ni dem suñu kër ko mbatta to mais yakar on ma yakar tan woni ɗon neɗɗo yo miijor seeɗa belkis harmi haala ɓe mbima hen saaji mentalité mo joguiɗa o est ce que goɗɗo fof ne jogui ɗum kadi wona ɗum gakki ham seeɗa rek hen sahaji neɗɗo ene sutto e ndimago mum to wona e hakkille muɗum wona e sago mum wallahi wala sim saabu hande aduna no muusi c'est vrai ene waɗi yimɓe comme hande holto powamami sa wi kam ar gallamen min mi miijotako toon wallahi c'est ça mbiɗa wawi yaade galle mum taw ko jiɗɗa ko heɓata hen c'est vrai sabu an ko cikkuɗa o ko mbiyata ko yakarma tasiron ñana wonde ma heɓ leçon hen ɗo leçon de vie kay kono waɗi hen wona pour jomum yeehi galle to tan e ça y est non jogui non mi wiyani ala hakkille de aɗan basal moƴƴani c'est vrai basal e nannuma hunde foof sa wasi surtout yimɓe darima a wona dim yimɓe foof bandirama foof jooɗo darman hay goto jaɓani walludema ɗon sa ɓoyani tinnade wallahi mbaɗa ka yiɗa wadde hakkille ma a waɗat ka yiɗano wadde wallahi c'est vrai ko ɗum ɗon mi mbiyam ko on mais mi wiyani par exemple ala joom ala haqqille de mbiyam neɗɗo parfois ya miijor mbaɗa sikki mbiya he ɗum est ce que ne siiri neɗɗo yima ara galle mabɓe nde siirani neɗɗo il faut mbaɗa sikkiɗa mbaɗa gestu caggal ma jaari qui risque pas ne aura pas jaari il faut te risque ala worɓe saysayeɓe hayreɓe saysayeɓe nan ɗum ko vice versa mais neɗɗo aduna sa woni hen a sikkittu a faami wona ko ari fof mbiya jorto moƴƴo non non aduna koko boni tout a changé natti wonde naturel c'est ça gowni woɗi moƴƴum naga ha joni mais woɗi bonɓe kadi ha janggo tampin hoore ma aɗa sahaji a miijotako comme ɗo joni jomum wima kanum ko samedi liggotako dimanche liggotako joni noon wawa fadde ha nden ya addu kayitaji galle mumen ɗum joni a yawata miijade toon wona miijorama ɓe ganda haɓe mbaɗma kam ko proposé wona hunde kam fonde wonde kadi yoɗani kono mbiɗa haala kadi gueɗe goli kadi sahaji kadi rewɓe kadi hen ko kamɓe gaddata koye mabɓe caɗele an a yahan aɗa yaha ƴeewoyde aɗa ɗaɓɓoye ligguey no ɓornugal ma feewa aɗa andi neɗɗo kadi saha no yirma fof no nangirtama so tawi no jaaɗani a fewani walla ni a heeɓi ligguey a ligguinama hen no ɓorniɗa e ni an hoorema sahaji kamɓe koye mabɓe kollata koye mabɓe worɓe ni saha jafrude gana jafuɗa mi haalanma aɗan ko tagui ɗum aɗa ɓe mbima hande rewɓe hewɓe mbaɗi heesal ko tagui ɗum wadde heesal ko worɓe saabu ɓe mbiyatma sa wojjani comme a waɗani sexe a waɗani paccal ala ko mbadda kañum ɓe dartama a waɗi min mi darta non exemple mum koye haalandema rek hande kay même kastini so a yiye mabɓe ɓon koye dardema profil mo jiguiɗa o ɗum waɗi hande rewɓe jiguiɓe complexe ɓe kañumen so jii ene mbaɗi préféré hande so wiyama to dokkama rendu won jarani ɗum e mbiyen jaaha ƴewya ensemble keso taw baɗɗo sexy pourtant so ƴettima yo ƴefte ɗum ko worɓe mbaɗi ɗumen influencé rewɓe mais aussi jaari on kaala banggue worɓe rewɓe kadi cikkumi banggue goto kadi kamɓe gonɗi responsable sibu mbeɗa wawi wide kamɓe ɓuuri wawde wadde trahir gongani komi debbo mais so tawi an ka debbo iphone ne yalti kala aɗa yiiɗi cerveau juɗɗo faɗi comci joɗi kala aɗa yiiɗi a yiiɗa liggade ɗan ɗo ha 14 heures fina mbiya an jiɗɗa ko kala ko kewiɗa a wona hen ɗum kadi pusata henna kadi e wonde wadde mbaraga wadde infidèle sabu yidde ko weeɓi sabu yidde ko weeɓi kadi ɗum ɗon kadi est ce que on cikkani henna rewɓe ɓuuri wadde responsable e banggue infidélité rek hande ko mbiyam min hande worɓe janami he kala ko jiiɗa rewɓe no mayni foof aɗani hande rewɓe nden heɗen e fanni haalama aɗani hen nden premiére ko rewɓe mbaɗatno mbara worɓe hande worɓe mbaɗata mbara hunde fo hande gorko wonde doha namma holmo liggorɗa ko vice versa tan mais artanam tan e rewɓe ɓe artanam e rewɓe mi haalama e ɗum ɗo min mbiyami ko tu fais quoi dans la vie gomda hoore mum c'est pas ɓe possible mbima moromi komi morima so cuhli porani addata ko ɓoto gueno hande mi yiɓɓirki suunu mon juuti mi wiɓene mooro min hooram ko taƴi so mi waɗani tata noon tan ko laara paami walla jaari haɓɓa oruji raki yiyamo min ganduɗa wona ɗum ni min jaari mbiɗam hoɓɓe oruji mi liggaki
hay nokku ala mi ala mura doko nene bawo nden to so kirtim gotra so gottim kasora ñana fo jam fe habbo oruj be fawndiri holmo jamforo me bangeji ko dum don walla jam feɗa walla ƴetta bada ñafe mbaɗa feere hoore e fier hoore ma ganda min kala ko dañmi ko doolam kiɓirmi ɗum c'est ça mi fennani hay goto mi waɗani trahir hay goto pour hebde min ɗum mbiyami debbo sa yi ha wi aɗa yiiɗi haɓo wudere ma ha tiiɗa Si. sabu wadde win parité so mbi parité hankani ko debbo e gorko Moussa ko kalta hen ko ɓeydata en ande banggue rewɓe ko sakkiti haali ko kam parité kam ɗum kam wonata ko konngol eyi rewɓe gorko tan non ɗum ɗon ko axe goɗɗo hen parenthèse o wonno eyi ɗum kono konngol tan eyyi kono noon ko gonga no mbiɗa ni worɓe hannde hannde no mbiɗa ni hannde hewɓe hen nini hen ene gandodiri sukaɓe rewɓe hewɓe ɗiɗo tato tako yaadi mumen kadi en yiye hayde banggue rewɓe to eyyi hannde rewɓe hannde hannde a yiyan ɗo hannde suka debbo hannde jomum nangi ɗum comme no genre jeygol ni mbiyen somi wawi ko jeygu mbiyami jomum andodira ɗon suka worɓe ɗiɗo tato nayo goto foof ene woda ko koccidirɗa e mum nanga hen ɗum kam tognuɗa hoore ma ɗum cota hen téléphone ma ɗum sa woɓini hen ɗum joɓata appartement oɗo yoɓa courant oɗo yoɓi ndiyam oɗo sooda cheveux oɗo sooda ravitaillement te kamɓe nanguita koye ha gaɗa wat nen debbo wat saaha ko rewɓe mbaɗa ɗum koye ma waɗi ɗum tagi waɗi so tawi eɓe goppani namdare worɓe hen gueɗe goɗɗi hen tampine ɓoɗe sa rena gorko so tawi gorko wona moƴƴo walla moƴƴani nedi mumen sa rena tan kadi ene wawi kadi wadde ko fewa eyyi an jamma ñalawma aɗa ñaago kam aɗa tampini kam mbiɗa andi a yiiɗa kam jiɗiɗa nokka kalis sa rena hakkille e pota waɗi ɗum wote gonga ni worɓe ni hen gonga ko mbaɗata ko banggue goto ni hen famnaji kadi yoɗani kono hande ɓuuri hewde ko debbo hande so wiini yinma tan walla sa wiini yinma jomum ƴewata an gorko sa wi ɗum so gonga de jomum ƴewata de jomum debbo hande sa dartum hande tan jomum yima jaɓi saabu en holko ɗaminema so yiyan ɗon tan yalta yaltan waɗi wallahi ko ngakkere yidde nde waɗi debbo goto wiyatno ɓoy kanko mo jogui far tailleur maçon kam mem neɗɗo mo matiére woni kanko homo jogui far muɗum pour so heɓani euro tan o yahade goɗɗo tampere ça manque c'est ça c'est manque de confiance tampere mamudede nan ɗo o wowi bone ko wodi bo ɓen pour jiya ndesata so woni dewgal hannde so woni huma ko le 21 le 23 ɓe jaltat sabu ko jinno koɓe gownoɓe keɓani ɗum e dewgal ko ɗum ɗon mais kadi ko kalone banggue rewɓe ɓe kadi banggue worɓe ɓe nani hen Bilhis anne holno jiiruɗa worɓe gandanɗa hen kamɓe ɓe ndesata cas social walla ɓe mbatta ko dohani ɗiɗo tato nayo saabu foof ɓen ko joguiɓe haɓa wiide ni ko heccuɓe ɓe tan maire uji joom kalis en tan ɓe jatata ɗum kadi holno jiiruɗa ɗum ɗon hen yandam hen andi moni fof jogui principe mum woni worɓe kam jiɗatma tan ko saabi Allah yiɗma ha yidde gasa woni noon ko intérêt personnel men ƴewata sa woni cas social kam an kam ala hen so ma woni miskine bamma woni miskine an kam ferma boni on yitte herta dgm andu an kam a bokkani liste mabɓe parfois tamit ɓe mbiyatma ɓe ƴewata ko woɓɓe âgé parfois ni sa naati commentaire uji ma parfois Facebook sa yi ɓe gaddi photo maire e photo tokos ɓe mbiyatma ceebu dijji bi de momo gënal bu sew fof a mbi noon a bindi commenté comme suka worɓe de dañi commenté loon a faami ɗum noon ko waɗi kadi ko jomumen mima cikkannomi nag ɓeɗo foye guumum go faye guumum c'est ça mbilo guu c'est ça min cikkannomi nag neɗɗo saɗa yiiɗa tan yiɗide saabi Allah mbasa yiɗirde mo ko ɗum noon jiɗiri momo par ce que kamɓe hayso mbaɗi choisir maire uji wona yidde de ko intérêt mabɓe si par ce que mbayi kadi publication kadi entre par exemple Touba nayejo nayejo opposo ganda o hecci hay tani wona hay bamma de joni maayo o tani hecci an desdira mo an gorko e Allah yidde ala ɗon kalden ko wallahi ala amour ko intérêt ko intérêt personnel ko intérêt mo ko ƴewat te mariage wona cahan enen e religion men enen ken musulman ji en wona n'importe qui te surtout enen so faye pulago wonko paɗɗen salade a faami wonko jeyɗa wonko jeeya rewɓe mbawi janfaade rewɓe kadi ne jogui janfaji kañumen rewɓe ɓe ɗum ko vice versa debbo janfo gorko e rewɓe fatni ha jaafoɗa des fois ay gorko sérieux arne ma taw ala ɗum sona dewgal e ma gonga tan wiide Allah yimɓe ko kaldu gonga taw debbo mo andi carrément o yiiɗa o tetta mon ñaama kalis ma nodɗam fof o noto ma ha o joni mo sordema téléphone goɗɗo taw ko an tan spécialement an tan noddata men o décroche ma hawta may o communication
andata ni on koko woni dow muɗum ha heddo ala ko heddi sona hankadi ni yimi ko mbaɗen hunde mariage o hunde to gasni tan jomum jam fo adda goɗɗum ka sikkala yakoray ko man sama yaay nena wi kam somi resnodirta e ni nangam ko fenade a jam fiima anina te bonnude kala tasaw yakar neɗɗo fof ma Allah tas balɗe mo mbimnani ko tan jiɗɗal ma salaki jiɗɗuma ɗo sen salorno nandinama ko haadere mama mbiya jiraɗo jaɓani mata jiɗinaɓe ko ha ngaɓe amadi jiɗi en jimma taw jiɗa non depuis le début kala jomum ko leeri relation hakkude e ma mais nenam de jaɓata walla naɓa gacca ala heddi sona en mbaɗa mariage dernier moment kallam haala yumma en guil début ha hande rewɓe ne jam fo de rewɓe ne jam fo ha waɗa jam fe ene jam fo voilà kalis tan no ñama kalis tan tawa yiɗa ɗum hol sens mum eyyi ko ɗon a yiɗa won ñam kalis neɗɗo eyyi sa ƴeewi gonga ni sa ƴeewi no mbiɗa ni no kaldiɗa joni to gasnirɗa ɗo eyyi worɓe holko en mbiyata ene banggue worɓe tan banggue rewɓe kono sa ƴeewi ko ɓuuri hewde ko rewɓe gaddata eyyi sa woppi kam tan mi haalan hande guila beddaji hande sa naati nder otoji eyyi hande hay so tawi a yiiɗa haaldude joomum walla hay so tawi a yiiɗa darde joomum a daron joomum guila e ɓornude e peewa to joomum hedde école aji ko même chose hande ɓe batti hande abbaade hande worɓe hande hay nokkuji gandanɗa kamɓe mbiyata parité wona ɓe mbiyata ɓe kadi est ce que a sikkani worɓe ɓe kadi gonani responsable worɓe ɓe kadi ene mbaɗi responsable par ce que hande gonga ni hande ibaduji ɗi machallah ɗum juuɗi foof ene waɗa modernisé mais worɓe ɓe jiɗi tan ko ɓuuri ko waɗi sexy ko waɗi rewɓe yorɓe guite ɓe tan jiɗi wona fof de soɓe jaha woɓɓe ninen so jiima tan woɓɓe ninen so jiima tan ɓornugal ma ko fof won ko yiɗi kadi ni nani ɓe ko fof won ko yiɗi ɓe gayti hokkudema oɗon ngalon teddugal ko jogorɗon waddude ko on kayti waɗi ora hokkami ko ha ide mais koye lawol tawno kam won worɓe kadi jiɗa yenna ko waɗi normal kamɓe ko ɓe gurjito tan eyyi kono kam rek debbe gorko gona goto eyyi gorko tatal nafan dore eyyi ana hay eyyi gorko joni way bona pere mum tan hocco muttide mum tan yaha eyyi debbo noon wona debbo fof yumta debbo sa ƴeewi kanko fof sa ƴeewi eyyi ko gandanɗa ko eyyi ko teddugal woni ɗon kono hande o rewɓe ɓuuri hewde ko hande sa yi hande caɗele keeyi ɓe natti yaade nokkuji ɓe jahatu hande kalto hande to worɓe jilli fof hande kamɓe gabboyɗo worɓe hande mais worɓe kadi way noon guila salle entraînement entraînement hay no fuji droit waɗi entraînement no moƴƴi de eyyi entraînement moƴƴi kono raisonnir eyyi kono yato tan no jartani no feewi kono ɓe garan e ɓornude pewani ɓornude ko cumti ceeruɗi mais weli worɓe yeeso ma Moussa kadi Moussa mais dara yeeso ma adduma entraînement dara yeeso ma kay jeeya debbo kalno way ɗum ko wonno heɓata non debbo jaɓani ɗon ko gorko wayri nonete eyyi sabu ɗum noon alan so fof kadi jiɗinare debbo wayri mais Moussa jaɓani kala ko entraînement kam a ɓornoto yenna ko waɗi adéquat entraînement ala koy kadi garte ga eyyi ko ɗum wala tumde qu'on se dise la vérité hande entraînement mbaɗa maquillage ayi ɓe mbaɗa rose à lèvres oui j'ai vu ça hier mais hay woɓɓe jahat tan jahat pour tan wadde cible meruɗi worɓe ɓe han jahat tan pour wadde cible pourtant tu as raison de j'ai vu ça hier hanki mbaɗa entraîné ha birtimi on kadi wa c'est ça wonɗo sali gueɗo goto oɗi ko cheveux mo o maquille nice très bien mbim tantam o oɗo kam ko mbaɗi o entraînement ɓe kam bima entraînement e santé melni koy o yajowo mariage c'est normal nak non ne disez pas comme ça c'est normal parce que des fois joɗoɗa goto yiya est ce que delta bo ƴewya so dema neɗɗo moƴƴo aussi hol ƴewre ɗum kadi oɗon banggue wonen naturellement ko ñamtotoɓe pance koye men ma yiɗa hoore mum sax c'est ça si wona e nokkuji hen kam si non parce que milieu kala ya milieu ñara fof a fenan il faut être présentable neɗɗo goɗo wayidema tan yimma ala fof no wayra yaade salle dafno entraînement gartene banggue goto saaha kadi henna min kam hande koye worɓe ɓe janami an gorko ndesa debbo mo gandanɗa ko joɗɗo machallah debbo gandanɗa tout le temps onon gonduno ndesamo nawama galle ma an a jotta ko subaka kikiɗe ko voyage uji d' affaire gonɗa walla saaha puntamo ni mbiya mbaɗa yaha séminaire taw a yahani séminaire mission taw woni appartement aɗa woni séminaire aɗa yaha salle aɗa wonde sukaɓe rewɓe autre ɗum chose est ce que ne jogui sens pourquoi ndesa debbo hande pina quelques années mbaɗamo trompé beela ko gilli walla ko gowka kadi banggue rewɓe ɓe kadi ndesa kadi des fois rewɓe ne gona hen victime kadi saabu sa resi debbo ma tout le temps aɗa yaha voyage ko chauffeur tan liggotoɗo so ɓooyi ni yahat ha waɗo yaha ko gandanɗa henna jitta wadde ɗum
bela sikani wonɓe ɓe kadi ene waɗi responsable no sababu nde ko rewɓe watta ɓe trahir ko so ɓooyi ni jahata tan ha ƴorɓoɗa henno chauffeur o tawata yana par ce que a jotta ko tout le temps e mbaɗi hen ko mbiyata ko bato dem bato kosse sa yiran jomum en waɗa mo mais kadi est ce que abouba en Fotano on sarɗo eyyi dewgal e goɗɗum wona goɗɗum dewgal kam e goɗɗum wona ɗum noon kam wona goɗɗum ɗum worɓe pusataɓe wona woɗɓe mi faami sabu ala sabu wone ɓe gorko ma resma anandi debbo o ala jotma woɓe wone rewɓe ne mbaɗi feebre naturel wone worɓe ko yahata ko koye galle watta so yahata o ñamata o jerta ala comme joni jomum wima mbiɗa mi yihi mission walla liggueyam tawa an aɗana appartement wonde walla mbiya kada debbo ma ɓornade certain comportement an aɗana guinze e lawol aɗa alƴewi ko ɗum ɗo wallahi ene heewi aɗa ɗo hokka ɗumen a waɗa ɗum financé ko dokkata rewɓe janamɓe suwaɓe janamɓe ko hokka ɗum debbo ma pewnama haw feewa kadi aɗa andi rewɓe ɓe nen en mbita fof kono no mbiɗani joni a resano debbo ma jooɗo machallah oɗon gantiri oɗon gowodiri gadda ɗum kono kadi no desirɗa mo ni so a yeehi ha wurtima kadi wona noon o wayata neɗɗo koɗo wontata ɗum ko noon neɗɗo Allah windir ɗum ala eyi accam ken ha dewgal wona question non opmo o jikita mi anda hol sens o jomum nde desɗamo nde wata ko jiiɗa e makko desɗamo wona o arti jomum hankkadi so ko woni hedde hitande walla yontere jomum jomum gila hay so jibinani o pon hoore makko o natta toppitaɗan gorko an kadi o natta nanandema o natta weltindema an gorko no mbiɗa ni jamme ñalom koye liggaji gonɗa a artanat tabbi a ala hen goɗɗum jewtoma ala defnoma ataji a ala gandanɗa wona yewtinde fijema saɗaƴewa caggal non banggue mo mbiyanmami o an aɗa wawi wonde 4 mois 3 mois a artata e galle ma te aɗa andi debbo ma ene sohluma takko suuko on waɗi a dawat liggoyɗa a ƴettata tan hay une semaine goto gonɗa e debbo ma beltinama mais so ɓooyi debbo sa rokkani makko o sohli ko ƴewoyat ɗum si ɗum kam ne laaɓi wona force de c'est vrai wona force mais wone rewɓe an debbo wone rewɓe sohli ko attention jiɗi ene waɗi collante wonne rewɓe ko noon mbayi ko on banggue ñimmi wiidema wona yimɓe fof wona yimɓe fof timi kadi wona worɓe kadi so jeehi caggal leydi woɓɓe woni worɓe gandanɗa kala ko tourni il faut ɓe tour kala ko wirtiɓe il faut ɓe gaara ɓe mema jiram mbaɗni veeri c'est une faiblesse mbaɗi tan unoɗi ni ça c'est une faiblesse mi faami neɗɗo fof woni debbo woni gorko neɗɗo fof yiiɗi hen jamma eyyi hakkude gorko e debbo kam gowa ko woni ɗon yidde foti won ɗon gowdira foti won ɗon wona no mbiɗa ni yoɗani kono kala jiiɗa cikkumi kala jiiɗa gorko woni caggal galle hakke lebbi nayyi walla hitande cikkuma nayi sago so ha ligguey ko hen jeeya jomum so artine foti baɗade takko suuf mbaɗɗa tan nenam 4 mois e ladde ka baɗo debbo goɗɗo nan sahaji ligguey taga takko suuf ay liggey goto liggey mo artata jamɓe ñalom mbaɗa yaha te galle il y a des hommes sérieux c'est vrai ko liggey la mission kala fof ene waɗi kala règle ne waɗi exception e doro noon so garti joni e nder yontere to walla lewre ene sahani rek mbawɗum fof wona kono noon mimi yaadani gandanɗa e debbo wonde tan gorko ma woni hitande walla duuɓi ɗi tan a yiyanima gonga aɗa foti yiidema aɗa foti nandema a yiyanima tan ya waɗu ya dartoy ko ponɗa hebde nder galle par exemple wone worɓe saabu wone galle mabɓe am wonde famille mo debbo ma e suka ma andata ni ko safi gorko ko weli gorko ko ɓuuri gorko yewtata te so yalti mbedd wona ko yewtude ɓuuri hay guitar garte galle mona mbarodi e mbaɗa en gère partout mbiya wono kala oɗo so woni galle makko hewan hay haala sa yeddani sukama ma mi jewtitta sa yeddani debbo ma complicité fon wonde debbo ma hakkude debbo e gorko pontoma e ladde tawa susa jabade an gorko so yewtani ma an debbo gorko gorko fotode yewtere noon gorko fotode yewtere e woɓɓe no foti ngala ngal on demal mande woni worɓe woni worɓe ɗumen funtata Allah wawi mbayano muñ mbayano feewi mbayano jam ɓe gonda to jomum ha jiiɗa jomum ha ganda koma jahade ɓe ganda valeur ma il faut jahade ɓe ganda valeur ma wona worɓe no mbawɗa wonde jonge kala ala fof ka ala ko firti naturellement ko noon ɓe mbayi koɓe wonen kadi mbawi gerde kolta ɗum mukko debbo mumen kala ɗi gaari he chéri min an tan jinmi ene beltinma holluma ko an tan jiiɗi wallahi beltoɓe c'est ça hay so hypocrisie kam jomum au moins kam holluma gilli gorko moɗano expliqué ko kanko ɓurno mode wadde dohan ala o meeri wadde dohan o andi gueelo kanko waɗi exprès o ƴefti comtimo o waɗi hen cuuray a faami kanko gueelo o waɗi hen cuuray waɗi hen foof o arti debbo ne faɗi mo ɗanayno o to debbo to uddir damal ngal debbo uddirimo damal ngal happare o naati o ɓuuri comdi pour debbo wasde yiide comdi urnade comdi debbo ƴefti comdi ɗi nan ɗum e suwo a waɗi hen ndiyam a faami nawnimo ndiyam o loori fawnimo hirande o wi ha hande debbo o gagan o wi kanko ñinimo no harmini wadde dohar o saabu ko debbo hollimo ɗon ko ndimawum ɓurtamo wonde dimo ayi on haɓaka
jida e so woni ko jaari Jida ko ni worɓe ɓe hande a tampat tan mais wiide min gorko motta wawade waddo han tam tal wawa na ke kamɓe fof wonde wonde no hay gofo jaggu tan ko dohan heewi hende ha yi worɓe hewɓini hen comme watta dohan alani eyyi min de mbiyen ko heewini nen min de kam gandumi kam neɗɗo kam ɓuuri yidde jaam kaltu dañƴa jaam debbo ko an ƴammoyimo an sugani hoore ma an addimo cikkum sa heeɓi hen ko jiɗɗa ko a heeɓi hen ko weli ɓe fitanma ko cikkum si cancer ƴeewoyi hay sa ƴeewi ko ɓuuri ɗum o banam gorko waɗi worɓe jondinta allah ne wiite wallahi ma he fof partout debbo ma wayno moƴƴi fewat présentable yooɗi machallah ala waɗantama e aduna min gorko wayi noon kono woɓini hen woɓini hen sa yi gorko kañum ko noon wayi gorko wattamin hoore ma ɓerde mum de kumriɗo mayga non ça c'est autre chose aɗa est ce que ɗe woɓini hen ko funti tan mum a yiyanda noon joomum ene muuri riɗo mayga a yiyanda tan joomum ene muuri tan cikka joomum dewgal mum ene wawan ɗum en toppiti gorko onon worɓe gandam fof toppiti gorko mum taw en defa taw waɗa fof taw ha battala ko woni bowgal en feewi mais nder allah andi ko woni toon woni worɓe nak ene wawi fewdude ha ɓuura fof wawi fewdude génération dohano e dewgal ngal ana goto cikkat mataw sa ari continue ko dohano cikkat mata ha joni ɗum woni ɗon ɓe mbatta kokkorama respect haqqe mum haqqe dewgal le mariage sacré quand même kokkorama haqqe mum ha timma c'est ça le problème kamɓe soɓe desimi tan kamɓe mbiyatma ɓe ko esclave on ɗon e woɓɓe won worɓe kam cikkata kamɓe fof kamɓe haɓe kamɓe tan goni laamɗo e waɗi so mbaddema ramdema ko min resma resani kam cikkata on appelle ça o mari autoritaire on ko ɓuuri hen muusde ko noon hoto ko aɗum holɗum sa waɗano ho cukka he ma dia noon mbiyatma hoɗi sac ma gonga c'est normal neɗɗo foti ko hebde ndigal gorko kono holto haɗata e waɗi limite meɗen neɗɗo o hokki fof kadi nawa fof a ƴeftata debbo mbaɗa ɗum no comme no babbani tan ƴefta ɓoggol ma tan mbaɗa e hinere mum aɗa fooɗa ɗum joni he goto heɓa ɗum ñomo goɗɗo ƴefta wayno toppira hankkadi kewa caggal mum aɗa mayano jaro asibni jaari ɗon wona wadde jomum comme no korɗo ni debbo ma sa liggini ɗum walla a wi won nammude wan no wona nammude jomum comme no korɗo en waɗi yimɓe worɓe comme no joni so kaaso nen ɗon min mbiɗam ɗo garama mbiya ko tottam kaaso ete an aɗa wawi joju hollu aɗa wawi hokkude walla ƴeewoy ɓinguel ma woyi wona enen ndendi ɓiɗɗo surtout on kaɗa ko ɓinguel men awa jogui droit wattude ɓiɗɗo isa e ɓinguel ma woyi wiyata yo ay woni woɓe nan ɗo jaafoɗa to hiibu mam ay woni woni worɓe nan ɗo en jaari ay woni worɓe nan ɗo en cikkatan ko endu tan wawi jiƴƴinde cuhlel mais non muynin ɓiyo dar an babiraɗo an a jogui geste goto e ɓinguel ma an babiraɗo sa fayi ɗo ɓinguel ma tan c'est autre chose jeƴƴat so wayata calmi jeƴƴat wona endu tan wona endu tan jiɗi tour wona endu tan wiyata haynene ko baba adoto wiide c'est autre chose c'est l'amour paternel qui joue la part wone worɓe kadi jibinata tan gasi ɓe puɗɗo pourtant woodi worɓe nag korsin ɓiɓɓe men wona kamɓe fof nandi joni mi seeɗa nani min mi yi worɓe kamɓe kuusat suhama wallahi tout waɗat ɓurni ɗum comme debbo ñaandi min par exemple rek exemple rek tan koye hooram wamba ɓiw min baba mum sehilam Wallahi ndeysan. exemple rek baba mum sehilam c'est sûr no gonnomde cukalel ɓe mbiyanno ɓe sehila baba ɓe cikkanno babam ala ɓiɗɗo tan sana min goto jibini ha mawnuma de ɓe bilkis ana jogui miñiramma ɓe gaare galla men ƴeewon a ɓentuɗa ɓe keewi par ce que mi cikka no mbaɗanni e bamma mi cikkanno bamma ala hay goto an tan woodi nte wiya ɓiɗɗo hay waɗi babiraɓe kadi korsin ɓiɓɓe men jiɗɗu men machallah wallahi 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 haali ɗo koɓe mbi ko so wiyama gorko ne moƴƴi ko bamum saabi yenna wiya noon mais bon eɗen gandi kam gorko kam il est naturellement infidèle donc o ala gay jabta a teyata oɗo woto salo ɗum ɗo ɗum kam woto salo ɗum banam gorko muñe koye mbiɗo wi ala fof ko ɗon gaddata so ƴeewi rek fof ko ɗon caaburo men gaside fof tamen gasi ɗon han kadi fof min saabaki mais bon émission o kam nene gasa donc ça a été cool nak mi wakka konngol invité ji amen ɗi wawa waynade yeɓɓiyankoɓe amen yenna ha gongol inchallah Moussa yenna mi rokkuma konngol cakkitiɗo inchallah ene bangi ɗi fof kono kam so ƴettu tan dongal ngal fof ɗon ɗum worɓe ɗum wala wurmigel non non ɗum kam bettinima yewdi men fof inchallah sa merci a jarama Bilhis anne konngol ma cakkitiɗo émission o mbaynodira kadi e yeɓiyankoɓe en tout cas mi weltima no fewi kamen machallah te mi weltima aussi e invitation o jaram no fewi on kullamen koye mon min jeeya quand même ma chéri Diary mi weltima no fewi quand même aussi mboɗo remercier tous mes parents e tantam oɗo mo gabdum wiye Binta Ba e wa Kër Mbacké Wessel kam mbinama sa yi haala men hen kamɓe foof mi weltimaɓe no fewi machallah on jarama ok merci beaucoup Salma yo
hankadi hunde oɗon wawi hadde hankadi vraiment en kaali en janima mbaɗi foof mais ko moƴƴiɗo fof tan ko Allah ko bonɗo fof noon ko minen ewa janfaji ɗi hankadi gussen ɗum neɗɗo yakar neɗɗo tasta yakar neɗɗo moƴƴa neɗɗo wawi yiddema yinma ha ɓurti tan janfoɗamo de maniére général nakkala janfa moƴƴani kala janfoto neɗɗo yi battane mum to wattinta fewata c'est pas normal du tout. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jarama noon so Mauritanie national Diary Ndiaye anne konngol ma cakkitiɗo. Raki konngol am haade mi hakkude dédicace aboylam mi sikki ene mbino les 5 meilleurs commentaires il faut dokkeno men ɗum ɗo ko mbiyer ko kamɓene haɓe mbawi yobde ɓe oɗo junior jong oɗo à chaque émission men mbiɗa yiyami waɗa commentaire a wiyama Seydou jong ma bo min da jong gigande a weltanama annene e Moussa Diallo kadi o yo weltima e émission he kadi kanko ne moƴƴere Allah e makko oɗo noon wiyete ko Kadiatou Sow Kadiatou Sow annen min beltanmama Sow Pullo Jeeri ala yetto noon mbasa farnade e ko mi sikki hen heddide e Abdoul Sall kadi kanko no wi ko Samba Sow wiite maro ko joom inde ɗiɗi comme no mbawini tan min kam inde nde mbayoni leydi day mi sikki 5 commentaire noon hande tan berendi ko ɓeɗo ƴeftuɗen berende ha dimanche prochain rek wala kadi ɓe ƴeftiden inchallah rewnoɗo ko Bayla Bodejo debbo mo pararal Wouro Siré di Ali Tambata walla mbiya debbo mo hawre hawniki o jii hande ko kawam Badou Ndiaye yaltirɗo mo yi ɓokki kam hay goto watta ɗum présenté hande noon jour eyyi kanko hande kanko yaltirimi ɗo henna mi salmini furankoɓe e wa diaspora onon fof daalon beltanama e fansiji yiɓɓe Diary Ndiaye onon ne mi ala yobde mon machallah e murtannaɓe Diary Star so wona wiide onon fof machallah mi weltane on saabu neɗɗo biyoma ñande fof nodduma ne yiilo téléphone ma wi kañum hanki mbiɗa heeɗi vocal o mi sikkiran woyni kam te meeɗa wadde oyi kanko so wuuri hawmayi o yiyani kam so lelima o foccota te ko cuhlel wi noon ya yiyoymo neno en bandam mi weltane mama inchallah ko mbiyami ko rek à chaque fois jagguma yi Diary Ndiaye Sall jaaɓi sa yimo noon wawi ko dogde cakko mbiyamo so arani min haɓɓata koyngal makko mi are mon inchallah rek ewa dimanche inchallah kay a jarama Diary Salma e invité jamen ko ɗum wonno hande thème du jour infidélité no min kaliri woni tan woni janfa donc kala komin haali ken ko moƴƴi henna yalla wat wona no ɓamtare e ɓurale mon e moƴƴere kala ko fewani hen gandon kadi ko neɗɗo woni timmani donc ko ɗum tan min gadda noon infidélité moni fo henna yo jaggu kala neɗɗo ene jogui ma confiance donc kala joguiɗo e ma confiance wat feere mbaɗa tenir on confiance wat tas yakar makko saabu tasde yakar neɗɗo moƴƴani donc moni fo yo nangodir anda ken innama aadiji gonga neɗɗo no juuma kono kadi yafnoɗa mais woto wattu donc kasa mawni kinata ɗa yafno temmon on jarama ha semaine prochaine inchallah so hawre welede Allah inchallah merci